Way ko min Lemunere. Mi reedi ma, min mi ƴetti charge on quoi. Ay sa araali ko an. Mi dépensete. Ha ñande jibinɗa o. Hakkunde ngalla. Bébé ɗa wela lam. Ala. Si mi yalma ɓernde waltako. Ka. Joni chaque fin de mois, joni ko jelu mi naɓata. Ane. Awa, awa, joni mi faami joni. Joni en waɗay joni ɗon, bébé. Mi la yiɗuma. Ko mi, o ta haalan goɗɗo de ko mi reedi ma. Ko min Lemunere inni min mi financete. Mi financete. A faami ne, en waɗay fop si Allah jaɓi. O ta haalan de goto. O ta goto andu. A faami ne? Aha. Awa, awa, bébé. Ah, merci. Awa. Kono kadi waɗi? Chef de cabinet. Anndi ɗe balɗe fof miɗo innama mi yiɗa yo min yiidu ka. An tigi forsuɗo Allah. Yo mi giru gerte ɗe fof mi yaha haa ka galle. Min e si dimo hulata hersa. Inɗa noon terto ɓa a anndi a waɗa. Yehi yo ɓe wowlu. Mi yehi haa mi tawi. Naatugol lan taw mi hayni chef de cabinet. Chef de cabinet. Kono ko saha yi tun no hiwritiri. Min ni mo min ni a, min ni bi yawɗa an a arti a nodda Allah. Donc, ɓay mi nani a ari, mi tawi ma min mi ara. Miɗo, si mi wowli haala go, o tappoyo to. Si mi wowli, c'est que haalaji amen ɗin tawi nanda yiida yaada. Est-ce que Jalika to explique naare o problème o? Amata goy. O wolanimo, parce que sa Haray o wonnimo. Parce que Jalika to mo mi andi on, on mo mi suti ɗon. O geray gerte ɗen fop, kam heɓata albalawo e bonere inne o, on o tawete. Ay si debbo raɓɓiɗi, si debbo raɓɓiɗi, sukun alaa ka hoore makko. Anndu on ɗo ka yeeyo ko gere wonata. Ko siɗɗo men si yaray. Vrai argenté. Jooni no ɓaawi hokke chef de cabinet. O hewritaaki ma. Min numa, o alaa jam, c'est que si mi la wolde mo honno wayi, na alaa toon, a yewti e jam, o tappoyo e goɗɗum ngol. O no wonna lan fii Donald Trump, no wonna lan fii pays ji ko laamata, kanko himo ƴawi avion, avion on paani ka kammu, après pinoore nden addira, min ni, chef de cabinet. Na fii ɗum non ma haalande, mi faala en yewtu, ɓay a ari, donc mi faala en yewtu piiji ko accunoɗaa ko jooni na ɗo mi woni. O hoccoyo kadi o fiɗɗo nokku ngo. Mi tawi. Ay, ɓeyngu makko o, kun ko vrai poisonnier. Ko kanko woni naɓa, waɗa naɓa ko naɓa artira hakkunde ma e chef cabinet. Ko wonɗen ɗon kaɗɗaani kono fiɗi ko galle. C'est que mi annda tun ko honɗum mo añirma, mais gonga ɓay en acci junngo Allah. Min ɗum ɗo, ɗum ɗo. Yo Allah wallu en nani. Allahumma amin. Onon ɗo nani tun. Ɗum ɗo, kono noon, ko mi wiima ko, si Allahu lan ɗum jaɓi, min e o, min naɓay haa min ɓawa. Ɓay min kadi, mi anndinay jamaa on fop, ko ko waɗi ɗo. Mi tama, mi yaaɓa. Mi annda biiɓa mbasira ni. Addani ñiri mi yaaɓa. Adana lalan taw ndiyam ɓuuɓuɗam nani. Awa. Oui. Oui, Ama, c'est comment? Ah, d'accord, d'accord, y a pas de problème. Jooni mi rewa e ko suudu. Ok, ok, ok. Merci beaucoup. Je te reviens après. Merci. Grand. Petit. Ça va, grand? Ça va, alhamdulillah. Grand. Petit. E wayondiri koy. Grand. Ina ɗo? Lan ɗo, grand. Mais grand. Oui. Allah falno ma yigol, grand. Koni ko jam? Grand. La reedi ɗo jiwo. Kono mi alaa mbuuɗu, grand, mi alaa dépense, grand. Fii ɗum no aanin lan. Abbi, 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 petit. Hiɗa reedi ni jiwo. A alaa mbuuɗi. Fii ɗum ɗon no aanin ma. Mi arno ya wallan, grand. Honno mi walliranta? Hanni, hanni, honno mi wallirta ma? Arna. Grand. Mi faala ya jonnan solution quoi. Ah, mi jonna ma solution. Grand. Petit. Mi ɗawente, mi ɗaynatama. A faami? A reedini jiwo. A mara mbuuɗi. A mara fuy ko dankoroɗa jiwo on. Petit, solution ko mi yiran ma ɗo wo, petit, solution ko mi yi ɗo wo, fi, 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 fi ma. Petit, ko ya muɓu yalta. Ya avantir few. Hakkunde mi Allah. Ko ɗum noon mi yi solution on ngoy. Ah, mais sa inni a jooɗoto ɗo. Hi? A inni a jooɗoto ɗo, a mara mbuuɗi. Petit, haray. Hara yurmi. Muɓu piiji ma ɗi yaa few. Grand. Walla mi dépense mo ka. Petit, non. Abi, walla ma dépense gol mo. Ko en ɗiɗo reedini mo. Awa, grand. Ah, petit, si mo ko wala fi Allah, s'il te plaît. Min si ko an welano jooni, mi ƴawnayno ko posa mi jonna ma, ma ɗum mi naɓa ma ko an wona. Mais petit, a wata reedinde jooni, na mi dépense. Yaltu ya aventure ɗaɓɓa mbuuɗi, après ara dankoɗa. Ma ɗum si tawi a woni ɗo jooni jooni, petit, a alaa mo naɓande e fus. Hara sariya on no nangu ma. Ɗum ɗo mi ɗawete mi ɗaynta. Solution on fof petit moɓu yaa. Ah, i wakkili. Nana ara petit. Waɗu ɗum ɗon. Hein? Awa, grand, voilà. Problème o alaa, grand. Ah, merci. Baaba. Ko jam. Jam to. Mi nimatta yaltu ko yaasi ko jemma ka. Ko naaku nokku goo mi fokkiti. Fiyeɗum a yalti a taaraani. On nanaali miɗo noddu taw, mi waaloto kadi woni, naa nokku goo mi fokkiti. A, ñiiri lanni ka suudu? O way ñiirnoto, min mi weelaaka. Ay, sonji trop. Na jemma na noon. Yawa boni fanka. Yo ngani ko on ɗum mi hannde. On ni yiwɗa. Ko ɓiɗɗo Nelson Naw, leyga. Nelson Naw, esiraaɓe an leyga. Jallo mo maɓɓe. Ngande o artiraama. O artiraama? Jallo artiraama, mo nandani lan noon e feetuɗo. He. Hannde no mi yiɗi mo noon. Mi anndaa si on. No, haray ko susi biro makko nangi mo, haray haa o tata hannde o wayra ni. Susi biro makko haray waɗi ɗum. Min de mi anndaa ko noon o feeti. Min de na hooli omo mi ɗon on feetigo. Haɓɓi noon, konto yunuɗaa? Haɓɓi ka laawol. Ese ko gooto, ese ko gooto on taw. Ɓay mo mi anndi ono ko marɗo teddungal noon. O yurno ma? O wayi, o yuraaki lan, nde garam suusuno ɓadagol mo, mo woccude piiji. Suusano mo ɓadagol. A ɓatano hocci mo, kono anndiɗaa no ngo feetuɗo. Mo wowlitaade, mo ukki ka poubelle ji. Awa, o feeti. Eyo. O feeti fes. Anndi. On ɗon de. No ndaara, ndaara. No ndaara mayde no senda, mayde no senda. Ko mayde tuwa e lantugol hakkunde nene e ɓiɗɗo. Ko mayde tuwa e lantugol hakkunde kawtal, jooɗodal. Mayde wallahi. Nene makko maayi tun, kanka ɗo feeti. A ko tiiɗino ko maɓɓe. O naani tun. Ɓay Allah kan waawi kan jogiti. Yo Allah yaltin gonka ko nder suuɗon. Ɓay min nder ɗon. Nder ɗon mi hoolaaki nder ɗon fes. Ko ɗum, depuis ñande mi yewno Fatunde nden ɗo ko mi yiɗi ɗon, mi yiɗi piiji ɗon. Baaben kori accee ka ɓe naniron ɗon ko. Allah, kase a ɗaɓɓana hoore mon problème, ha, ko ñaminaaka seeɗa ɗo. Non, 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 non. Hannde nde kala ko wujiɗa, kala ko wujiɗa ko ɗum luɓata. Si ko bébé wujiɗa ko ɗum luɓata. Si ko nebbam wujiɗa ko ɗum luɓata. Ah. Jeññande Fatunde nden ko min jooɗi ɗo min duwaade fii jonaade Fuure o min yiwno réaction ji ɗin ɗon, feƴƴi ɗon non ɗon. Nene makko waalo feƴƴino yirto kanka ɗo o artire. Ko yawno ɗo leɗɗe Porto. Parce que min an anndi kala yawɗo leɗɗe Porto aray ko mayi nden artirta ɗo. O arta ɗo ara o feeti. Ɗum naani tun. Naani tun fes. Joni ko la non ka base maɓɓe ɗum quoi. Lamar no uppane ko famille ga, na are jonki ɗum quoi. Ok. Min ka ɗo mi yehi ka chambre ma to ɓe ni waɗa ka famille ga. Effectivement, ouais. Mi ar ɗo hollitugol ma ɗo fi annde on. Annde on ɗum. Ko lemonere no leedi, reedini lan. Faala kadi ko neesude. Ɓay noon Allah walli an hiɗen anndindiri. Mi faala arde, mi ari ka ma. Jonna lan feere ko honno mi gerdata, parce que mi annda jooni o faalaaka reconnaître o. Attends, si mi faami. Ko an lemonere reedi? Ko min o reedi. Jooni noon o faalaaka reconnaître reeni. Attends, ɗum ɗo mi faami. Lemonere ko pettu ma, ko gonko wulla ko. Faami. Min o innila mo reedi debbo, kono mo ƴetti engagement mo financé debbo, mo financé renndo, parce que bon, aɓe a wooɗa wera mo ɗum yonaki mo, mi anndaani comprendre ko ɗum. Kono hakko mi haala ma ɗum, min no financé bobo. 2 mois ni o innila wonde ma wadde dépense, ha jooni mi alaa mo hiwde. Mo suuɗi lan few. A waɗi mi haala ma ɗum, parce que a riya quoi. Lemonere kon ɗo ni, o fokkiti aventure. Hannde o yaltay ka maɓɓe. Faami, watta. Dogu kisa yaha ha ka maɓɓe, Aïssa tawi ɓe innima wala plan, dogu naata e mo nder ton. Yahay aventure. Fi Allah ta daro non koy. Mi yahay. Yo yiide makko. Yahay jooni. O waata yaade ɗo, nokku ko min mi reedini lan. O accida lan e ndu reedu ɗo. Yaw kisan, waɗ. Gasata. Dogu, yaw. Ɗum masata. Daro non de, yaw. Addi ko petti on. Lemonere ko ɗum a temu. Non, yo yaw, ɓe yiide. A faami ka. Donc min on ko ma min mi yaha. Na ɗum moƴƴanta lan dépense ji ɗum. Sappan lan. Honto fokkituɗa? Mi nanngii ma noon hannde. Yawon uppugol coñca ni ko tanti an. Anndi menen ga ndiyan alaa ga. Beppu ndiyan alaa ka nder suudu mon nder ga, kede mi anndaa ka nder galle mon ka. Ay ka fokkiti nokku goo. Min mi nanii innde wonde ma ɗa fokkiti aventure. A sikka a yahay ɗo acca, accida lan e ndu reedu ɗo. Accitata lan e ndu reedu. Ko ɗo woneten haa bobo janɗa, parce que ɗa anndi woni 2 mois dépense Allah. E wonay ɗo ari hen ɗo janɗa. Ay la ko ɗum waɗa ko faalɗa ko, parce que buusata ɗo, ɗa anndi ɗa reedi ni mi accata lan ɗo yaha. Waɗu ko faalɗa ko jooni. A jooni a bolanta o. A sikka mi ɓen haalana lan ɗa fokkiti aventure. Faamata ɗum. Jooni ɓay ko ɗum, may. Haalday kam. Jallo. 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 La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɗum woni haa mi ronki, he. Haara nga yewte. Si a yewtude mo few tan yewte. Ay, na kulli mi woni haalande. Miɗo sikki ko goɗɗo mi woni hay yewtude ɗum. Hi? Yewta Allah nande ko ɗum ɗa yewtude. Kono si mi yewtima jaabo lan. Ay, na leggal yorngal mi woni yewtude. Si mi ko welni yewtere ko jaabagol. Si mi to haalande jaabo lan, fi Allah wallan. Mi haalanima de, heɓini hannde 3 jours bobo fus yara. Mi alaa ɗaanaade jemma. Si na haalande ma yewtan fi Allah. Jaaboɗaa lan. Ah. Bobo no mari combien de duuɓi jelu? Ee, huyren heccere nden. Duuɓi. Yo ñaama ñiiri nani? Oo. Yo ñaama ñiiri. Wallahi o ñaamataa ñiiri. O ñaamataa ñiiri. Ayi. Fi e yewte hakkunde Allah e yewte. Parce que min mi ko maa mi heɓa ko bobo am o yewta ko. O ñaamataa ñiiri. Ñiiri. On bobo ceccoro on ñiiri. O waya. Koko o yarata. Ko paabu ma ɓira ko. 1 an, 2 ans, 3 ans. Oo. Ha jooni bobo no ñaamde ñiiri 3 ans. Oo. E kan no yarde ɓira 3 ans. O alaa ñaamude goy ñiiri. O alaa ñaamude ñiiri. Mi waawataa ɗum ɗo fewndo ɗo. Ñammina wona on bobo ɗo ñiiri kisan. Walla fi Allah. Jallo. Anndi ko waɗi? Mi ronki fi papon. Ye? Fi papon mi ronki. Goɗɗum ngo ka. Goɗɗum ngo ka yewteten fii mum. Fii honɗum a ronki? Fii papon mi ronki. Oo. Waawaa wonde. Min mo taa ko ɗo le mi henndaaki mbuuɗi coggu papa bobo am on fi Allah. Min ko mi faala ko e addu bobo on, min tigi mi ñammina mo. He, ko ɗum woni a faamaali ko ñiiri woni o ñaamata, ko paapu ma ɓira bobo am on yarata, accu fi Allah. Jallo walla, min mo taa ko ɗo le mi henndaaki mbuuɗi. Fi Allah. Ko si no woodi. No woodi ko a sali, ko salaare wonduɗa. Jallo! Ko ɗum waɗi? A wondi e bonki jooni. Kombo? Bonki tu wonduɗa. Jallo! Ko ɗum waɗi? Ko nene, ko nene. Nene ma waɗi on ɗo. Ko nene. Ah, wallin hen ɗo mbuuɗi bobo. Ko nene. Fi Allah. Walla. Jallo! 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 Na, na, na. Jallo!